Idris Maygu Sheria e Basira Yarguda ɓe ɗiɗo ko lolluɓe nder media rendo biyeteɗo TikTok. ɓe ɓaŋini hen vidéo to ɓe ɓuucinirta walla urnodirta e gaɓɓule eɓe jaggodira juuɗe gueɗe ɗe jaɓetake e rendo julɓe Kano. Idris Maygu Sheria adinoma heɓude caɗele baɗe ni e hilifaɓe diwan o sabu vidéoji ɗi ɓe jaggittaddani sabi e o saha mo fawa jungo. Horejo police Hisba andini hay so tawi suudu ñawirdu ndu rokkiɓe ko balɗe 60 ngam heblude dewgal ngal eɓe dari e wadde ɗum ko ɓuuri yawde kadi ɓe puɗɗima heblanade ɗum e wi makko resodiroɓe ɗiɗo ɓe dokkiri konngol mumen wonde ene jaadi hen. O ɓeydi hen wonde jinnaɓe Idrissa Maygu Sheria ɓe Hisba noddi altine tottiri yamirore mumen kadi eɓeni eto natodirde e ɓesgu Basira Yarguda o debbo raɓɓiɗa darde hoɗɓe to laamu Zamfara to ɓuri kilométruji 300. Fedde awokaɓe Nigeria ñiŋi ngal pellital suudu ñawirdu ndu. Kano ko laamu gotoro e nder 12 ɗo julɓe ɓuri hewde to sharia islam e sharia laamu hutorte. Police Hisba sosako e hitande 2001 ngam rewindade ɗoftogol sharia e nder laamu ngu. O police islamique ene jagga soka kala e saha dilloɓe ɗi mediaji rendo sabu jaggirde vidéoji maɓɓe ɗi wasde teddude.